waktuji sappo e tati joni tonto bokke jalluɓe ko ɗin waktuji sappo e tati joni ha tonto bokke mbayɓe bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heddiɓe yonti jonde men mawde kabaruji ɗemgal Pulaar. ene jeeya e gardidi kabaruji meɗen Babacar Fall wondude e Maymouna Ndir Faye kamen ɗiɗo kala oɗo saaha ina tawe e juuɗe e dadiɓe ɓe ɗum ko caggal nde Maymouna Ndir Faye yinno waddude yewtere fewndude e Madiambal Diagne. Babacar Fall e subaka o waddino nden yewtere wiyetende RFM matin hakkude makko e Madiambal Diagne. ɗum ene jeeya e ko jeeyi sababu nangal ɓen ɗon ɗiɗo hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye ñalawma hanki o watinoma ñalawma ngam hurtude teddugal Amadou Mokhtar Mbow jaalal manggal gonnogal ɗo e nder leydi Sénégal. ɗum noon waɗi ko e tawtorede ɓesgu Amadou Mokhtar Mbow caggal nde laamu leydi Sénégal hollirno wonde yaltini ko ene tolni e milliarduji 6 fewnu ɗum e ɓen jayaɓe e diƴƴe ɗe hitande yewtude société civile mo leydi Sénégal holliti wonande kay yo laamu ngu laɓɓitin ha laaɓa ceer holto ɗen koppareje ndewi. Ceerno Jalaluddin Ba nana jokki jillu muɗum jokkere endam kam e diine l'islam toon to falde Podor caggal ɗen balɗe 4 mo waɗi e dow guure tawatede dow jeeri ndi ɗo woɗɗani wuro Njumgo. kabaruji caggal leydi kam e kabaruji coftal ɓalli ko ɗum woni ko uddata jonde men kabaruji bandiraɓe musidɓe tedduɓe ɗum ɗo e ko wona ɗum kala nana e nder kabaruji ɗi so tawi on cabbima joni piren pacciren. jam ñalle mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe hettiyankoɓe haalirde Pinde radio sawtugol neɗɗo faɗɗo e Hann Mariste villa 92S to kala lagal ngal woni toon ko Seydina Oumar Boun Khaddab Diop ɗo yeesalirde ko musidɗo moɗon Djiby Dieng. kabaruji men e ɗemgal Pulaar eɗen puɗɗoro ñalawma hanki o ruttama teddugal o mo ganduɗa ko woni Amadou Mokhtar Mbow. on ɗon gorko mo ganduɗa kay ko gorko darinoɗo leydi Sénégal caggal ɗen golle payodinde ɗi ganduɗa kay waɗi ɗum ɗo ete nder leydi ndi ha toon to caggal leydi kanko Amadou Mokhtar Mbow woni ɗo ete jagorɗo e leydi Sénégal ko noon kadi ko wonko adi wadde gadiɗo ardade UNESCO tawa ko jibinande dunde Afrique ko on saaha noon hoorejo leydi ndi ruttimo teddugal ñalawma hanki o e tawtorede ɓesgu makko ko noon kadi e yimɓe woɗɓe jeeyaɓe nder leydi ndi hani e ummiɓe toon to caggal leydi kamen kala ngari ngam ruttude teddugal on ɗon gorkajo mo ganduɗa kay gollinoma ɗen golle payodinde ɗo ete e nder leydi Sénégal e wiide hoorejo leydi ndi kanko Amadou Mokhtar Mbow golle makko majjata mayata caggal nde o innira on ɗon université mo ganduɗa kay ina tawe toon to Diamniadio e tumuna mo hoorejo leydi Sénégal gonnoɗo ete Macky Sall innirnomo hono on ɗon université kanko mo ganduɗa kam woni Amadou Mokhtar Mbow ko kam kay woni ko mawnina e ñalawma hanki o ɗo ete nder leydi Sénégal. ɗum noon waɗi ko e yeeso o gardugol hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye. oɗon ketto saktirde mon Pinde radio. so en gummima e on ɗon fannu kalen ko yowiti alhaali Maymouna Ndour Faye noon on ɗon jaydiyanke mo ganduɗa kay ko gardiɗo nden ɗon jaynirde wiyetende 7 TV ko kam woni ko fawa jungo e ñalawma hanki o walla mbiyene jamma beɗole o toon to Ayaw nden ɗon ganduɗa kay komo woni 7 TV ɗum ko caggal hande o yinno wadde yewtere hakkude makko e mo ganduɗa ko kam woni jaydiyanke gonɗo toon to leydi France o mo ganduɗa kañum woni Madiambal Diagne kanko Maymouna Ndour Faye koye on saaha noon ɓe mo ganduɗa kañumen goni dadiɓe ɓe jeki toon e saaha mo émission o wonno e koye on saaha noon ɓe pawi ɓe dartini on ɗon émission o ko noon kadi kanko Maymouna Ndour Faye o fawa jungo kanko jaydiyanke o e ñalawma jamma hanki o e wiide ɓe ganduɗa kañumen goni hujjikinantoɓe mo wonde kay kanko Maymouna Ndour Faye o waɗama placé en garde à vue ɗon ɗo o rewira ko wiyete ko atteinte à la sûreté de l'État ene wayno noon ɓe ganduɗa kañumen goni
awkaji makko kañumen jonnani ngal baɗal ko ganduɗa kay kañum woni nangugol hono on ɗon debbajo caggal nangal Maimouna Ndir on jaydiyanke mo groupe Futurs Médias kollotoɗo toon to RFM Babacar Fall ko kam woni ko fawa jungo e subaka hande o ɗum ko caggal nden ɗon yewtere nde o waddi e Madiambal Diagne e on ɗon émission biyeteɗo RFM matin kon saaha ko Babacar Fall ɓe ganduɗa kañum goni dadiɓe ɓe tawimo toon mbaɗi e makko molataji nawimo e wiide ɓen ɓe ganduɗa kañum goni gollidiɓe makko wonɓe toon to RFM woni radio Futurs Médias may gattoyi e on ɗon kabaru ko ɓuri ko yajje e kabaruji meɗen paadi arde goɗɓe ɓe ganduɗa kay kañumen jonnani ngal ɗon baɗal woni nangugol on ɗon debbajo ko CDEPS noon kañum nene ɓe mbaɗi ɓatake ngam wasde yonnade ko yuwiti jaggugol on ɗon debbajo e wiide hoorejo o woni conseil des diviseurs et éditeurs de la presse du Sénégal kanko noon ɓe holliti wonande kay ko yuwiti e nangagol on ɗon debbajo mo ganduɗa kañum woni Maimouna Ndour Faye e jaam talata beddoɗo o ɗum ɗon ko hunde ganduɗa ko hunde ɓe jonnani kamɓe ɓe ganduɗa kañumen goni CDEPS tumunande on ɗon debbajo wonno e wadde e gollal muɗɗum e wiide hoorejo CDEPS noon ko mettere mawde woni ko jogui caggal nde ɗen ɗon golle e mbaɗi kanko noon holliti wonande kay on ɗon debbajo waɗi tan ko gollal muɗum ɓen ɗon dadiɓete ngala hattan tawdemo ɗo o gollata ine ƴettamo ine nawmo hollitino wonande kay kuule leydi Sénégal e kuulal ngal ganduɗa kay kañum woni article 8 kam article 10 ene hokki hattan wonande kay jaydiyanke o wadde gollal muɗum no hannirta niyate kanko mo ganduɗa kañum woni Mamadou Ibra Kane gardiɗo CDEPS o yonnani ngal ɗon baɗal ngal ganduɗa kay on ɗon debbajo mo ganduɗa kam woni Maimouna Ndour Faye fawama ɗum jungo ha ɗam ko wiyete ko garde à vue toon to brigade territorial mo Ouakam mon ko o rewira ko wiyete ko atteinte à la sécurité de l'État à l'autorité de la justice. Vous écoutez Pinde Radio. Nous émettons depuis Anne-Mariste, Villa 92S. so en gommima e on fannu kalen ko yowiti e alhaali jaccingol boli e laamorgo ngo Dakar kam e guittugol ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni yeeyoɓe hani e gollotoɓe ene jeeya hen noon ɓe ganduɗa ko kañumen goni joomen otoji taw ko otoji goppaɗi e dow boli ɗiyete e wiide gouverneur mo Dakar ene wonta noon on ɗon opération ma fuɗɗo ko ɓoyata taw noon ko hunde huɓtidinde e nder laamorgo ngo Dakar Mujibo noon ko ngam ittude dendagal in otoji ɗi ganduɗa kay ko daratoɗi e boli ɗiyete tawa ɗin ɗon otoji ene jeeya e majji ɗin otoji ɗi ganduɗa kay e jomumen cohlani ɗumen walla saaha hani e ɗin ɗon otoji ɗi ganduɗa kay ko otoji panɗi hani e ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni waɗoɓe occupé woni tan wadde ɗum occupé tawa ko wonande kay ɗin ɗon otoji kanko gouverneur o holliti noon ɗo e 12 nduɗo lewru fandu darade ma ɗen ɗon délai nat en vigueur woni tan ma ɗum fuɗɗo kanko gouverneur o noon o irima ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni yimɓe beete moni kala nde ɗoftoto ngal ɗon kuulal ko noon kadi nde hormoto ɗen biyoje ɗe ganduɗa kay laamu ngu ƴetti ɗum holliti noon ɓe ganduɗa kañumen goni ardiɓe e dibanuji ɗi hani e dadiɓe beete moni kala yo wat hen jungo muɗum ha ɗum wawa latade caggal nde ɗin milliarduji jeetati mbiyano jaltinama fewde e ɓesguji ɗi ganduɗa kay ko lorinoɓe eɗen diƴƴe bannode hitande ujunnaji 2024 caggal nde maire commune mo Baalu hollitno wonande kay ɗen koppareje ha joni hoɗɓe e on toon diwan jiyani ɗum jeeyi sababu société civile mo leydi Sénégal waɗi erango fewde e laamu leydi Sénégal nde laɓɓitinte ɓesguli ɗi holɗo ɗen koppareje e naati cimtol Elhaj Abbassa e kan haala forum civil e rimo laamu leydi Sénégal nde waɗata preuve de la transparence e jeeyi ndendandi so 8 milliards yaltinama taw fana ke yoliraɓe
2024 e ndun yolayru yannode e palɗe Bakel, Matam, Kam e Podor. hay so tawi gardiɗo jagorɗe o Ousmane Sonko tengtinina kan haala wonde kalis o yaltinama. Cheikh Tidiane Dieye jagorɗo kalfinaɗo diƴi e laaɓal leydi Sénégal arti e on kalis hollidde wonde kalis o waɗama transféré e wonande fodɓe hebde mana kalis o waɗama transféré aux ayants droit. Maire Mbo Balou on diwan tawateɗo e falde Bakel e yimɓe mum jeddi kan haala ha laabi ceer ko ɗum saabi forum civil ɓami pellital erade laamu leydi Sénégal yo kan haala laɓɓini ɓesgu Sénégal naaɓe eɗen jiiɗi andude holto 8 milliards mum rewna. To salemata rewɓe jiyaɓe e landa Pastef finiroɓe on ton diwan beltaki oɗo saaha moɓe teski woɗɓe ummotoɓe landaji goɗɗi ina gara ina natta e lande mabɓe Pastef ko ɗum jeeyi sababu ɓe mbaɗi kuccam hakkude mabɓe e jaydiyankoɓe ngam hollirde mette mabɓe ko yiwiti on ɗon sifa. Alassane Seydou Fall nelaɗo meɗen ton to falde nde salimata tawtornomo gurdon batu cimtol. O mo ganduɗa kadi ministre men kalfinaɗo ko fate ɓesguji e gueɗe baɗe woni Maymouna Dieye caggal nde waɗi jillu ɗo e nder soɓo kiidi ko yeehi toon to salamata noon ɗo waɗi dillere seeɗa dillere nde ɗon ko ɓeɓe ganduɗa ko darinoɓe hanki parti Pastef o e wideɓe kamɓe rewɓe ko wejjitaɓe ko woɗɓe pawa e dow mabɓe ɗum noon wona hunde fonde wonde e nder ɗum ɗon ɓe kuccodira e jaydiyankoɓe hollidde e mette mabɓe. eyyi ko minute Mariama Diallo présidente départemental rewɓe ɓe min soñjike min tampi par ce que kala wonɗo yeeso ɓe ñobbama ɓe waɗama ka carton min waɗi battre campagne Coroba Mariama Juma rewɓe ɓe mi kontata ono fof toon e juuɗe enen fof yaadi waɗiɗi campagne enen fof waɗiɗi campagne ha Pastef heeɓi député mum o joni ɓe dampa en ɓe ƴetta ɓe waɗa en ka carton ji ɓe ƴetta ɓe andanɗa hoore ma ko guerenteɓe des nervi ɓe fawa e hoore men ɓen itta tikkaji men ɗin ɓiya on banto on inna on nattaka ministre on ari ɗon est ce que minen lando honto jubjubal juɓanti président mo haali on par ce que minen ko projet Sonko min yiɗuno kono min daari wonɓe toon men dictature no toon yoɓe accu dictature moɓe watta kon par ce que hay goto sooda goɗɗo e winoɓe noon ɗum ɗon ko wata wonde salinoɓe hanki projet o e wiide hannde ɗen gona yeeso mabɓe ɗum ɗon ko hunde wata wonde salinoɓe projet Pastef ko ɗum ɓe wi wawata wonde par ce que sino élection présidentielle waɗi a jaɓani hana kay si président yeehi ha jooɗike o wi en jonnelan député ɓe jaɓa jondemo député kono ko ɓen sali ɓe jondemo député hande ko ɓen woni fewjude e nder Pastef yimɓe ƴettanoɓe yimɓe mum naɓi votini contre le Pastef yimɓe Pastef responsable hinoɓe ɗon mi sitata inda goto yiɓe andi miɗo andi kamɓe waɗi boycotté wiɓe ƴetta député mo Ousmane Sonko ƴoɗo mo ƴetti o ɓe ƴetti ɓe waɗi fof ceerno waɗi so battre ƴetti mbuuɗi mum mi waɗi so battre mi ƴetti mbuuɗi amen ɓe rewɓe fof mo ɓe naadi e mbuuɗi mum mo ɓe naadi en tampere mum hande ɓe ñobba men ɓe wallina ka carton ɓe ƴetta ɓe alano toon ɓe fawa e hoore amen ɓe jaɓataɓe toon salama den wayno kamɓe rewɓe koye pooɗe e nduure ɓe goni ene wayno ni ñande ministre o arata nde waɗino ni ha waɗɓe finirɓe ɗum noon ko hunde ganduɗa hoore made hannde kamɓe eɓe en jiiɗi hannde laamu ngu wara ɗum ko yawi eko yacci sino ene wawi ɓuura ɗon. Alassane Seydou Fall salamata Piidi radio kalen ko yuwiti e jillu diine l'islam kam e jokkere endam ngu waɗata ceerno Jalaluddin Ba toon to falde Podor omo taweteno toon to jeeri jum toyete ko ina tolni e balɗe 4 o heeɓi yettade noon e gure kewɗe e nden gure o yetti ene jeeya hen wuro wiyetengo o Nenet Ɓokki Ndula kam e ciwdi weltiɓe e garagal makko toon kono noon kadi kanko ceerno Jalaluddin Ba kala ɗo tolni omo daɗɗo ɗon batuji ngam yewtande e julɓe ɓe ko yiwiti e diine mumen ko noon kadi omo waɗa hirjino julɓe ɓe nde ndentoto ɗen gueɗe e ɗaynoje kono noon wuro ngo Nenet ina wuuri e caɗele ina jeeya e ɗen ɗon e caɗele ngakkere laabi kam e suudu safrirdu cimtol Daha Moussa Ba. Ceerno Jalaluddin Ba waɗi balɗe 4 e nder jeeri jumi he tawi koye nder falde Podor o natiri ndin jeeri koto wuro ene wiye Nenet ñande aset nogas e joyi lewru ndu weltiɓe hen sanne arɗo Aliou Ba. Weltata amin no mawni min gandi ɗon fuɗɗi min anduɗa ɗon e hayɗe saabu ɗum ko min cuuni koko ɓooyi ceerno ari ɗo jokkude enɗam kayne o ari ko ɗo jeeya wonno o ari ɗo wiyete ɗo wuro ngo ganduɗa ɗo fike gueɗe wuro kay adi toro kayne eɗen gandi galle men Madina Gounass o jokki ko ɗo e gueɗe wuro donc vraiment ko welama mawɗo ko yettude noon vraiment sababu omo yetta hen sababu yettata Allah
Allah je sababu ko baydi Mamadou Sow ande dali Fatum godo wuro nennet hande o ina wuri won caɗele ina jeeya e ɗen caɗele laabi caɗele min gondi hande ɗo am hat ɗo mais pour ettoya camion to leydi walla kaaje caɗele mawɗe caɗele laabi wiyete ko désenclavement ñaagui ɗo piste poɗɗo ummade Agnam rewa ɗo ete seko ɗo ya ha gawle bofe ha bidde ha tasekere nan ɗo koko ɓooyi donc vraiment ko ɗum à part ɗum ɗon saɗede wonde on jii wuro nennet mais wonko jiyani hen aussi ko yidde wiide nennet ko case de santé waɗa alors ko nennet waɗi mérité ko poste de santé ñaagui vraiment le lamgo wattata hen hakkille ñande hende ceerno wayni ɗon ñaltoy ko wuro ni wiye beweji o joftoy ko wiyendu jammi nde fina ñande alet nde ceerno dawani ko ɓokki nduula ɗo o walti ñande hen ɗum weytiniɓe no feewi Aliou Diedie so jaatige ceerno beltima no feewi nde min nani lappol ceerno Jalal Dilu ummima Madina Gounass ina waɗa tourné e nder leydi ndi fof o ammiri hen omo yetto département Podor ma o yetto ene diwan o fof o yettima wuro men ɗo enen bandiraɓe fof en ndendi hen weltare en jaɓɓima mbo kadi en beltima machallah tawno eɗen paami sen jaɓɓima mbo ko ɓeydoto e men ko caggal ɗon ceerno jokki lappol mum ɗum yettinima guure kewɗe ina e ɗen ciwɗi funnague e hirnague kamen nammarel ko caggal mum o jofti hanki e kahel kalɗo ceerno tolnino omo fenga jewte kirjinoje rendo ngo e rentade gueɗe ɗaynoje kam e sembinde ɓe diine hani e Tijaniya ɗaha Moussa Ba kahel Pindi Radio Allah jarama a jarama ha Moussa Ba musidɗo men dewondiniɗen e ngulɗon jillungu ceerno Jalaluddin Ba woni e wadde e nder leydi Sénégal konngol ma cimtol uddi jonde meɗen kabruji nder leydi joni joni en jabanat kabruji caggal leydi Pindi Radio, la page internationale. Kabruji caggal leydi e Pindi Radio. kabruji caggal leydi puɗɗorɗen ko toon to leydi Mali toon noon ko jangu woni ko waɗi e ñalawma hanki o taw gunɗon jangu noon waɗi ɗum ko nden ɗon fedde jihadiyankoɓe wiyetede Zenim tergal e nden fedde nde ganduɗa kay komi woni Al-Qaïda ene woni tan noon ɗum ɗon jangu noon waɗi ko ñalawma hanki o taw noon koye on ɗon convoi mo ganduɗa kay ko ɗin ɗon camion ngaji citerne no wonnodi essence kam e gasoil toon to lamorgo ngo Bamako ko kañumen kay goni ko jana ɗo woɗɗani lamorgo ngo Bamako hay bilan goto taw sowa taw tottirede wonande kay l'armée leydi e Mali kono noon kolliti wonande kay on ɗon attaque ɓeydima tan woni hirƴinde ko yuwiti ala haali gonka leydi ndiyete toon to leydi Mali ko ɗum jeeyi sababu ni ɓe ganduɗa kañumen goni dewlaji dentuɗi Amérique kañum waɗi erima dendagal ɓesguji muɗum tawateɗi toon to leydi Mali nde gummoto e ndin ɗon leydi ko ɓuuri yawde e yaccade toon to leydi Benin ko yuwiti alhaali sungoji lefol laamu e hitande fande darade ndete ne wayno tan noon verdigo yalti ɗum ko yuwiti e kan ɗon lande ganduɗa kay kañum woni e candidature démocrate on noon o jeeyatake e ngol ɗon doggol sungoji lefol laamu toon to leydi Benin ɗum noon ko caggal nde cour constitutionnel mo leydi Benin waɗi validé on ɗon liste provisoire mo ganduɗa kay commission électorale nationale autonome mo ganduɗa kay koñum woni Sénat mo leydi Benin ɓayini ɗum ñande nogas e ɗiɗi nduɗo lewru ndu gonɗen toon to leydi Benin on ɗon décision noon mbiyen tan ma hat définitivement wonande kay on ɗon biyeteɗo maître Renaud Agbojo o jeeyede e ɗin ɗon sungoji ganduɗa kay ko jogorɗi wadde e lewru avril e hitande fande darade nde toon to leydi Benin to leydi Cameroun caggal nde conseil constitutionnel mo leydi Cameroun hokki Paul go wonande omo ganduɗa kam woni Paul Biya e ko yuwiti e ɗin ɗon sungoji bannoɗi toon to leydi Cameroun Paul Biya dañi ko ina tonni e capanɗe joyyi tati e piccal capanɗe jeegom e jeegom ko yuwiti e daaɗe toon to leydi Cameroun kanko Paul Biya kanko ni woni cuɓtaɗo e dow gardingo hono ndin ɗon leydi Cameroun kono de omo ganduɗa kam woni Issa Churuma Bakary on ɗon candidat mo ganduɗa kay ko rival wonno e omo ganduɗa kam woni Paul Biya kañum ha joni e jaɓani ɗin ɗon résultat ji omona waɗa revendiqué woni tan omona ero Paul go e wiide makko kanko fooli e ɗin ɗon sungoji ko ɗum jeeyi sababu o erima yimɓe makko kala nde jaltata toon to leydi Cameroun gam hollirde ko kanko o fooli e ɗin ɗon sungoji toon to leydi Cameroun gasi ha laaɓi ceer kabruji meɗen caggal leydi joni joni en jabanat kabruji coftal ɓalli. La page sport sur Pindi Radio. Kabaruji coftal ɓalli e Pindi Radio.
kabaruji coftal ɓalli puɗɗortoɗen ko ko witi éliminatoire coupe d'Afrique mo ganduɗa kay ko to banggue rewɓe toyete leydi Sénégal caggal ɗin ɗon hojommaji capanɗe jeenayyi ɗi ganduɗa kay baroɗe teddugal dewe ɗi leydi Sénégal mbaɗi ɗum ñalawma hanki o hakkude mabɓe équipe mo leydi Côte d'Ivoire ene wonta noon Sénégal naɓɓe dañi fartange folde oɗon équipe mo leydi Côte d'Ivoire e saaha moɓe gonno e tirobi woni faw petta Sénégal fooliɓe loggi 5 e loggi 4 Sénégal dañi e fartange wawde wadde qualifié ɗum koko yuwiti e on ɗon coupe d'Afrique mo ganduɗa kay ene jogori wadde taw koto on ɗon catégorie mo ganduɗa kay to ko sengo rewɓe toyete ngal ɗon pottal noon wonno ko toon to Abidjan to stade Alassane Dramane Ouattara ko toon woni ko Sénégal heeɓi e 3e muɗum qualification d'affilée wonde kay ko yuwiti e on ɗon coupe d'Afrique des nations taw koto banggue e rewɓe to équipe goɗɗo mo ganduɗa kay kañumne waɗi créé exploit ɗum ko ñalawma hanki o caggal nde ɓe pooli ɓen ɗon ɓe ganduɗa kañumen goni équipe mo leydi Mali Cap Vert kañumne dañi e fartange wadde e qualifié ko yuwiti e on ɗon coupe d'Afrique mo ganduɗa kay ko kañum woni coupe d'Afrique e rewɓe baɗowo e nder dunde Afrique ko ngollo noon woni lawol garwaniwol ko ɓe ganduɗa kañumen goni équipe guendijo mo leydi Cap Vert to sengo rewɓe to ene waɗa qualifié e on ɗon coupe d'Afrique woni CAN féminine to duule Europe ñalawma hande o ma watta pottite ɗum ko toon to Italie Serie A mo Italie AS Roma ma huccodir e ɓe ganduɗa kañumen goni Parme ɗum noon wonata ko sanga waktuji 17 pawɗi hojommaji 30 sanga waktuji 17 pawɗi hojommaji 30 Juventus ma huccodir e Udinese koye on saaha ɓe ganduɗa kañumen goni Como ma huccodir e ɓe ganduɗa kañum woni Hellas Vérone 19h45 ma wat pottite tati ene jeeya hen pottal ngal Inter de Milan hakkude muɗum e Fiorentina Genoa jaɓɓoto ko Cremonese ɓe ganduɗa kañum woni Boulogne ma won hakkude muɗum e ɓe ganduɗa kañum woni Torino ɗum wonta ko 19h45 toon to France maɓe pettu sanga waktuji 18 ɗum koko yuwiti e Ligue 1 mo dewlaji France ɓe ganduɗa kañumen goni FC Metz ma huccodir e Lens Nice ma won hakkude muɗum e Lille Le Havre huccodirta ko e Stade Brestois ɓe ganduɗa kañumen goni Lorient ma won hakkude muɗum e Paris Saint-Germain Toulouse kam jaɓɓoto ko Stade Rennais Paris FC wonata hakkude muɗum e Lyon Strasbourg ma huccodir e Auxerre Nantes wonata ko hakkude muɗum e Monaco Olympique Marseillaise kañum ma huccodir e on ɗon équipe mo ganduɗa kay ko kam woni Angers toon to Allemagne toon noon ko coupe d'Allemagne woni ko ɓe pettata Stuttgart ma huccodir e ɓe ganduɗa kañumen goni e Moyenze ɓe ganduɗa kañumen goni Cologne ma won hakkude muɗum e Bayern Munich mono wonata ko sanga 19h45 Union de Berlin ma huccodir e Alminya toon to dewlaji Angleterre toon e kadi ma watta pottite ɗum koko yuwiti e Capital One Cup ɓe ganduɗa kañum goni Swansea ma huccodir e Manchester City sanga 19h45 koye on saaha Liverpool ma jaɓɓo Crystal Palace mo Ismaïla Sarr Arsenal ma won hakkude muɗum e Brighton Chelsea ma huccodir e Wolverhampton ɓe ganduɗa kañumen goni e Newcastle United jaɓɓoto ko on ɗon kippo Tottenham mo Pape Matar Sarr bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe hettiyankoɓe haalirde Pindi Radio ko ɗum ɗo won komin kam noon robinodade kabaruji men nder e caggal leydi kam e kabaruji cewtal ɓalli en jetti en jarni dendagal wonnoɓe hen juuɗe men ha kabaruji ɗi mbawi latade ko noon jettirɗen Elage Abbas Sarr to juɓɓudi kabaruji en jetti Seydina Oumar Boun Khaddab Diop gonanoɗen to karallagal ngal ɗo yeeso haalirde nde ko musidɗo moon Djiby Dieng en jetti dendagal kaalirɗe ceŋinoɗi e Pindi Radio e oɗo saaha ko noon jettirɗen rédaction mo Pindi Radio adi meɗen e kabaruji wonata ko janggo so oɗo waktu heedi ɗo e nden min bewon jokke ɗoftade kam e rewidade programme uji ɗi Pindi Radio Allah jarama on jarama.